assalamu aleykum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal jettuɗen Allah en juulima Mouhamadou Thioubadou ɓuuɗo windere en jetti jinnaɓe meɗen en juulima papa men wasila meɗen Nourdine Hamad Aliou en ndewe makko en juurima ɗon dendagal serenɓe Fuutankoɓe en jetti Allah kadi hannde ɗo hokken cellal hokken coftal ha mbawɗen arde joɗanaɗo bandiraɓeɓe émission meɗen pattam lammo kewɗen waɗande bandiraɓe taw ko émission modde e art taw ko bandiraguel mon dewel ɓinguel moɗon badiraguel moɗon Sady Dia debbo mañum liduɓe e lidu banu buuɗi sippatoroɓe sippata jaam li heewi waɗan ɗon walla mbiyen debbo mo boose walla debbo mo Fuuta kala hande kadi en gari ɗo e jonde hesere kadi eɗen invite ɗo gorko pullo tigui gorko Fuutanke tigui gorko kadi parnorɗo e nder fulɓe nde tawno eɗen kewi wiide musique ene kañum wawi nawde ɗemgal partout dans le monde wadde noon kamɓe goni ambassadeur uji meɗen hande kadi eɗen invite ɗo ɓiɗɗo meɗen jaaɗo e meɗen wiyetede Aline Guissé wiyeɗen bispomo ɗo bisimilla ma Aline Guissé e plateau meɗen modde art taw ko ɗo e Pindi TV. Assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe mi salmini kala dennagal Haalpulaar gonɗo nder Pindi TV hay Fouta men Mauritanie partout dans le monde onon foof calminama kadi mi weltima e gargolam ɗo en je suis très content de cette invitation. Seydi Guissé Mabo Allah jaramaji no berten mama e nootago ngo nde tawno noddude sattani sabbi ko noddude noote en calmini ɗon kadi ardiɓe galle ɓen kewɗen wiide ni so neɗɗo naate galle yo rewe lawol bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia en calminima ko noon tigui mawni ko Harouna Moussa Dia directeur waɗen général Kaba Samba Diop en ndewat ɗon calminen ɗon personnel Pindi kala eɗen gandi noon somi jooɗima ɗo haala ka rewi lawol image uji peewi ko Allah e jogini ɓen kabirɗe jogui kabirɗe ko nde Fatou Massali en wonde Amadou Touré en calminimama en juurmama kono en gandi makkiyage o ko miñiraɗo Kumbis Babou rewi hen en calmini noon dendagal yeɓiyankoɓe Pindi guila wonɓe leydi ndi hay wonɓe caggal leydi ndi par ce que eɗen gandi eɗen kewi wiide so tawi gamowo walla ɓinguel enteguel walla muynowo so tawi ami ha yooɗi ko yumiraɗo cagge balaɓe ɗe wadde noon so Pindi yettima ɗo hande ko Allah yeɓiyankoɓe mum eyyi bandiraɗo gorko Aline Guissé caggal nde min bisma min mbawi andude holgonɗo Aline d' abord hoto Aline jeeya par ce que yimɓe hewɓe ene gandi Aline ko Fuutanke kono min gandi ko judde jeeri kono yimɓe ne jogui won hewɓe ene namdo kam hoto Aline jeeya hoto Aline jeeya e nder Fuutotoro meɗen. Bon min jeeyama ko pete jeeri pende Ndour Walo mo jogui gueɗal aussi tanam gorko jeeya ko salde tebugut min noon komi almudo tan ka Fuutanke komi Fuutanke komi almudo komi sanda ka sanda Seydi Guissé min beltanimama caggal ɗum mon foof ne andirma hande d'identité ma so wiyama Aline Guissé tan wiyete ko jimowo ko yimiyanke min mbawi andude holno natirɗa musique holko nannuma hen beele ka donɗo ɗum ar tawɗa ɗum nder galle bamma walla ka pinɗo tan jiɗɗa ɗum e kadi holno natirɗa musique. Goho komi ñeeño diri baba Dado Amadou Guissé kanko ardi wadde musique parce que kamɓe mbanno ni créé Lasli Fouta kanko e Amadou Lam babam Amadou Lam yen Amadou Siré Dia yen ɓe conseil donc El Hadji yen Baba Mal e Mbassougna yen donc mboɗo sikki musique koye jijamam woni par ce que babam yimonno avant Jamma Diengui yen d'autres chansons e nder Lasli Fouta donc min noon Allah tan huccitimi hen e banggue musique o donc ko hunde mo ganduɗa koye jijamam woni quoi je pense que ko destin om donc ko hunde mo ganduɗa so mboɗo waɗa ɗum mi weltoto ni donc je fais parmi les messagers Fuutankoɓe donc te sa ƴeewi hande komi juddu jeeri kono Allah wallimi nde nandimi jaami Amérique ko toon janggumi Pulaar par ce que ɗo mi alano chance pour haalde Pulaar par ce que sahaji wona faute amen ko parents ji men garat ɗo en ndesa kadi ne haalnan min jolf français ko ɗum addi hande caɗele mo juddu jeeri dañi on saaha koni min mboɗo yetto Allah no feewi saabu
min jaami ha mawnumi gandumi min ko ɗo jeeyami ɗum ko min jeeyi ko leñolam ko demgalam kadi ko culture am somi janga somi ummaki mi janga mi jetto volontaire mi wona volontaire mi janga ko jeeymi ko mi anda ko ɗum jeeymi ko ɗo jeeyami to gummimi to taniraɓam gummi donc min tan perdata mbimi daro mi ummo mi yilo hami anda to jeeyami seydi Guissé machallah eɗen gandi aɗa ardi ɗo e funere ma taw kadi ko mo liggotoɗa ka gonɗo junggam nan en wiya Mamour Kassé en calminmamum eɗen juurimamum eyyi min gartu hen nde tawno kalaɗo ko c'est très important ko wiide a jibinama a wawa pular wonano futma kono nde janɗa ha mawnuɗa aɗa yiiɗi a fuɗɗima yimde wona e pular puɗɗoɗa yimde koye wolof kono a yaha ha ganduɗa woni ko wiite ko neɗɗo ko saɗa fanoro goɗɗum fanoro ko jeeyaɗa ko hay goto jangguinani pular an hoorema jangguin hoorema pular ɗon min garto hen inchallah kono mboɗo yiiɗi dokka bandiraɓe premier morceau ma inchallah gartene e yewtere nde so hawre weledal hanema hokkude on morceau je vais présenter mi waɗa on présenté o Mamour Kassé mo jiiɗon oɗon jiyamo saaha e saaha foof omo wonde nalankoɓe woɗɓe consort kono min Allah waddi min Mamour mo jiyaton noon ko sehila mine makko min ɓooyɗi guila in omo jangga clavier mine kadi ɓuro waɗa makke ɗe on saaha ko clavier mo ganduɗa ko batterie watte hen sahaji min jiimat ha boyata min natta nande soowo wiyomi e sowna batterie ɗi nana gasata biɗɗoɓe miyami sodoya batterie to yiɗi yimde tan donc voilà hande noon clavier nawimo partout dans le monde minne kadi ko mbaɗami ko nawi kam nokkuji kewɗi ɗum noon ko ɓeytare no fewi machallah dokka bandiraɓe premier morceau inchallah alright Mamour Mamour holla ko wayni eɗen gandi on foti nande pulaade jiɗmi ko darandemo debbo haal pulaade beele kanko aussi wawa famde koye tel gonɗa mi fota mi nawimi fota ndeysan jeehe inchallah Sonhado, eu tô por sonhado. Salam alaikum, salam, salam alaikum, salam, salam alaikum. Similam yo. Salam alaikum no oh yeah macamina similam yo Aliou Guissé koy salmini banu salija salmini banu Mamour salmini on calminama Bidi TV koy salminama Sénégal fof koy salminama hawo mi salmini Amadou mo Jibril Fall noon mo dele Cherim ay day ma Fall banu sool ka ñaan yo
Manundeme falka me mati jogo ojede fatedela ande ko ni mi jara mi ko mi jara gawlo jonta to rosek Hamza sedi sek non ros Gabon ena anuma Senegal na anuma Dubai ko da anuma yo ko kango wari tedungal similama bari milama min alum pikir ma ya o sabu ko na ma ko na wadi na ko Rose Banum Demba Kudiyo Banum Chaba Kudiyo Alayu Mayafo Rose ke Banum Budi Se Mota Ko Jale Mieno Yamyo Kudiyo Oh Yumum Salamatan Nyam Kudiyo Yumum Mohamed Yumum Habibatu Kame Aminate Aro Salminima Similabao Pindi TV salmito mama juuri mama machallah no natirɗa ni weeli eɗen gandi kadi fulɓe beltima hen on ko kalɗa ɗo nani jagol ma États-Unis kadi mbiɗa ko noon jangguɗa pular mbawi andude beele ko musique nawma to États-Unis kadi holko jangguinma pular beela film ñalon goto ɗum arema walla wonɗo jebɗa kiram naatema mbiɗa pourquoi min mbo woni ɓiɗɗo pular mi wawa pular walla holno ɗum arde ma bon alandi neɗɗo kam a wawa dañde valeur taw anda ko gonɗa gonga te kadi pulaar woy kono anglais yam ni ɓuuri welde anglais ni landi sa parce que anandi pulaar si ko langue mo ganduɗa ene jogui charme sa jangi ɗum saɗa haala walla so jontare jooɗima no haala tan welat gonga pulaar wona sogologo pulaar ko demgal mo ganduɗa vraiment joom sa woni hal pulaar tan ko respect no weeli fanorade no weeli fanorade saabu sa ƴeewi jeeyaɓe sa ƴeewi jeeyaɓe Allah ɓe foof jeeyaɓe ladde ɓe jeeyaɓe ladde ɓe e kadi sa ƴeewi mawɓe men moƴƴuɓe furankoɓe ko wayno Cheikh Ahmadou Bamba en ko wayno mamli no wiyete kadi mawɗo Malik en ɓen ɗon fof koɓe halpulareɓe gonga donc wonde halpular ko hunde mo ganduɗa wona kecce
Go. joni an ɗum arde ma holno jaaɗa États-Unis d' abord beele ko nawma toon ko musique walla dañɗum to nde mbawam nde nenam sankinde mbawam resi ko haalpulaar te goggam nehɗomi o kadi ɓuudi gise ko haalpulaar ɓen noon fof no haalnami pulaar koni je me rappelle une fois j'étais un peu brillant à l'école après babam noon emin jahatno colonie de vacances chaque année ɗo e leydi he ɗo e Sénégal iya omo nawa min colonie de vacances sahaa min jalta min jaa ko wayno Gambien colonie de vacances kono on année noon dañmi note moƴo mbawmi wi joni to jiddon yaade vacances wimi min ko Fouta jiɗmi yaade yom ala Fouta no wulide Aliou amo a yiɗa yaade colonie mbimi noon jiɗmi ko yaade Fouta par ce que on saaha cousin jam garanno Dakar soɓe ngari ɓe gonda e min eɓe kaala pulaar affaire o muusi kam noon par ce que min nantano no feewi en plus kadi jibinami koye galle nanankoɓe sago baba mi en gonno le président de Dande Lagnol consort baba mali en no gara galle ne jiba pulaar minne kadi jimli koye jijamo woni ko mbimami ko à chaque fois mi reftati jimdi ɗi oto yima ɗum walli kam no feewi min jaami Amérique kadi min jettimi jippimi ko Brooklyn ko quartier beele ko musique nawma toon walla e ko musique nawno ko min musique walli kam kono après nde ñaami joɗimi quand même bon mais garmi Brooklyn noon il y avait boulevard mawɗo no woni toon ko haalpulaar e ɓolɓe kodi ɗon ɗum wiye Fulton Street ɗum tagi sa yini gummiɗo Amérique wima ko Brooklyn ɗum mi sa namdimo o andam donc ñam mbimi donc min joni pour mi nana pulaar no feewi il faut que mi yama waɗa fréquenté bandiraɓe ɓe mi wasa dañde sehilaɓe jolfuɓe consort il faut que ñande fof mboɗo jaami toon noon mboɗo ñamde e mumen mboɗo yarde e mumen min jewta grand place uji somin ligguima hamin jippi tan min fof min fottata koye galle goto wayno galle Basumi en galle Kasum Ñaan en Aliou Gaydo Sehil Makisal ko wayno Doro Ndongo sehilam hewɓe o Moussa Ndiaye en donc mi wawa joɗade ɗo mboɗo lima a faami mbattumi wadde ɓe fréquente sahaji mi haala pulaar ɓe jalami kono ɓe mbarami corrigé ñanguinami no feewi donc wonko ñanguimi toon ko heewi kadi nde ñanguimi ha pammi ko heewi e pulaar mbattumi arde kala nde gami kadi mo yaa Fouta tu vois goyani ko gummimi Fouta j'ai fait Matam Ourossogui après jami Pété wuro amen donc te kadi sa yettima Fouta weltoto mi yidano hay artude gonga par ce que Allah e belamma Allah noɓe mbaritma accueillir ni ɓe mbawi koɗo ɓe mbawi koɗo seydi Guissé Allah jarama donc bandiraɓe paami holno Aline Guissé waɗi ha wawi pulaar hande ha watti yimde pulaar taw kadi ɗo yimɓe foof sa heeɗima anda tigui ko pulaar tigui o yimi machallah donc ka kono haɗan noon il faut mi haalan wayde de kadi par ce que kala ko jimmi e pulaar bindugol ngol an sa mi noddete à n'importe quelle heure so taw mboɗomi ɗo Amérique par exemple mboɗo liggodirde américain ji consort kono sahaji mi joɗata tan ɓe noddami studio mi yaha waɗa enregistré e jamma hen noddan ma mbimam e Sali min de temam ko ɗum ɗo ko ɗum windimi ko miijoɗa hen mbaɗa kam corrigé ɗum noon il faut que neɗɗo sono waɗama hunde woto suuɗo haala neɗɗo so waɗnima teddungal il faut avoir le courage de le dire donc an ka sœuram ka sehilam ka neɗɗo moƴƴo min gandotiri guila ko ɓooyi kono a meeɗa change de te kadi kala nde noddumami ti à ma disposition donc ko hunde mo ganduɗa vraiment an aussi il faut que mi tinga par ce que hewɓe noon noddami guila nde garmi ha joni ɗum waɗanoɓe émission kono mbimi noon Sali Dia woni premier so puɗɗima les émissions tan ko Sali Dia dokkami émission donc guila nden noon mboɗomi studio wadde enregistré donc hande woni goo mboɗo waɗa émission ko garma ko Allah jarama seydi Guissé ko heddi ko mbiyama hakkude meɗen ko Allah waɗi
kadi an wona sehlam ka funeram yolde junnu ɗum tan haɓe ɓeetani dokka bandiraɓe deuxiéme morceau inchallah Mamour o ko Mamour mo nanka Pulaar amour nanka Pulaar kono noon sa ƴeewi ɗiɗo babo foti tigui par ce que wiyama kasdal ko fulɓe jeeya aɗa andi ɗo morceau ko morceau keeso yaltani taw laɓaɗen laɓe ɗiɗo e sara so tan so morceau jimanmi ko jinnaɓe jinnaɓe rewɓe yo yam for me I get you now the mama yam for me I get you now the money I am going to for because I'm really going for that. Tak kurio na maja pone pone niene maja na bala ya no nya ake kina no maja ni biru ake kina no maja ni Yene con mere maya Jaman gati mere pun away Tuesday mama Jalan pemijam Lupi didio adare ya menjengol ya ibu Jalan pemijam Leli mi ada jaman Bonni dongona Cuci mako modalare ni loya min ko ni wawa yokem Ake kina no mojane bidwa Yara maya Yara mame Yalamiya Kena yamyo Wajaja debui, keno yami pagiyo. Sawa dinomi, anayata, keno yami pagiyo. Ayo enam, pasang nene wana pasang selia. Ayo enam. Ayo enam pasang nene wana pasang selia. Mama pasang nene wana pasang selia. Mama pasang nene wana pasang barke ko sipira muy nete sino barke na sipira no kido man Ibrahima gise bindo fo frondo la yo ilo yo barke ay konde barke woni koy kosom elu yaay gori ni noyam
waare rewɓe Fuuta ina dogay lesnaange ina rongi yo ko teeti fay jeere arti defanimin wallahi weeɓaani woni eɓe ndefa a wela law gonga machallah ko sam nene ala lomto wallahi gonga Seydi Guissé ko sam nene ala lomto wadde noon a weltanama kadi bandiraɓe ne paamitan musique ma guilaɗima jolfe ɗo jimɗa fof ma yim nene te eɗen gandi wonko wiya ko ɓiɗɗo wayade gaga jinnaɗo eɗen gandi ko dokkonden hojomaji hankanti nana kuuɓa Aly Guissé men mbawi andude aɗan ɗo États-Unis guurɗa arte Sénégal holko artirma beele koye projet ji yaltinde album gonɗa walla ka yaltin toon album ha paari aɗa ari pour tournude clipaji walla hol projet ji musique gartirɗoma ɗo e Sénégal? Bon goo ko Sénégal jeyami ɗo ko nokkam donc je suis sénégalais. Deuxièmement noon wonko addi kam ko liggey addi kam e jewde bandiraɓam aussi e welnude kadi ha wela ha fantujam belto sorry a faami donc emin studio ça fait 2 mois lebbi ɗiɗi joni koye studio min goni emin liggo bon mbo jogui producteur noon ko américain min en garduno donc wonko min ligguiɗo ko heewi ko foti yaltude États-Unis kono mi jetti hen mi ñaaguima hen morceau goto mbanmi choisir comme morceau mo jimannomi joni o donc waɗama clip waɗama foof inchallah ɗo e semaine o ma yaltu inchallah so Allah jaaɓi kono somi arti Sénégal mboɗo foti artude par ce que ko ɗo jeeyami gonga mboɗo wiya sahaji noon immigration ko pertement saabu sa renaki sa jibini ƴettat ko culture janon gonga celluɗo donc sa renaki kadi sa arti mataw awa dadade yimɓeɓe tu vois mataw yimɓeɓe foof mata ko recul mbatta ko recul c'est ça parce que ko recul mbawmi wiide par ce que tahat ko yimɓeɓe mbaɗimo devance gueɗe kewɗe kono noon immigration ko pour min ko sacrifice ko jihad saabu mawɗo goto meeɗi wiidemi ɓiɗɗo gorko on foti yaade so yahani daara yahani armée dannaki wonko heeɗi haydara wanda wonko heddoto par ce que ko wayno daara immigration e armée foof ko tumuranke mi anda no wiyete kadi ene findina neɗɗo ene findina joomum saabu sa yeehi nokku ma jeeyaka gueɗe kewɗe webta ma janggoron ma satte ma janggo ko heewi kadi on wonta à l'aise comme no poɗɗa wonirde à l'aise nder wuro ma gonga donc immigration kala danniɗo kala ko nelduma walla kala ko hokkuma jagguirɗum no feewi kadi yetto Allah yettuɗamo voilà par ce que anda no waɗi ha heeɓi eyyi donc voilà donc Sénégal ko ɗo min jeeya ko ɗo jeeya ɗon kañum fof ɗon jaaha ɗon gatta c'est ça kono artirma ɗo ko arde yiide bandiraɓeɓe kadi won projet joguiɗa e musique eɗen gandi ko dokkande mi wari yaltinde kadi huuɓi hol konngol ma mbaynigo tan mbaynoɗa après vite fait mbaɗen gay culululo gudden émission hankkadi hojomaji jokkonden gasi sali ko morceau ji ɗiɗi mbinoɗa guddira ɗum tan gasi hay sinno ko 2 minutes eyyi d'accord konngol ma mbayni mi salmini bandiraɓeɓe foof kala biyon mbimami mi salmini kala julɗo kadi e kala gonɗo sénégalais a salminama juurama Aly Guissé komi ɓinguel moon donc voilà kala saaha kala ko dañmi e kala ko mbawmi mami artu ɗo e leydam mi waɗa kala ko potmi wadde kala to potmi yaade kadi mi yaha mi salmina kala ko jogui mi hokkaɓe min benda
ko mbiyatmi ko sen dañi peccen sen gala gonden sabi Allah gonga seydi gise Allah jarama jarama wadde eɗen mbiya bandiraɓe tan en jetti Allah en jettiɓe kala kadi ko jonde nde yewtere nde ko Allah subahanahu wa taala ko ngakki fof ko enen kono wonani ko ɓurani meɗen ha lawol gongo kadi invité goɗɗo inchallah Allah jarama on jarama UNESCO jarama dara Touba jarama dara Tiwaawan jarama Cerno Sama Sa jarama Cerno koy jarama Cerno koy jangi jarama Cerno Allah gando bindi gando dine men kone Cerno Cheikh mo Aliou Thiam say lampandam jarama Mamour merci Pindi on jarama on calminama personnel Pindi fof guilay technicien grand men et tous les caméramans et tout le monde toute la famille je peux dire c'est une famille hein
et Daouda Dia, l'initiateur, et son frère Aaron Dia qui m'a beaucoup soutenu. Et donc je dis merci beaucoup à tout le monde. On jarama Allah jarama, one love.